en jetti geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli eniraɗo men nulaɗo e men yettini haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu garal men e aduna en jetti sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to aada buuɗal yurmeende so feeri feeñi e nde ɗo windere tawa ene feeñji e ɓataake buuɗal yurmeende ɓataake buuɗal yurmeende bindaɗo ñande alkamisa 14 lewru jolal hitande 2019 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men dendagal rendoji fulɓe jaam Allah waale moɗon sikki ala kala ñande alkamisa eɗen keewi addude yewtere men taw ko ɓataake buuɗal yurmeende alkamisa kewɗen nayorade koto banggue hirjino ko fati e cellal aadi musidɓe tedduɓe nde wonnoon pular ene wiya ko cellal woni afo kala ngalu nde wonnoon so neɗɗo sellani haydara ala ko yiɗi so neɗɗo sellani haydara ala ko welata ɗum so neɗɗo sellani haydara ala ko safata ɗum so neɗɗo sellani haydara ala ko waɗya so wona yo sellu ndeke en gandi ko cellal woni afo kala ngalu ɗum noon ina moƴƴi toppirɗen celle meɗen ndenen cellal meɗen aynen cellal meɗen toppirɗen cellal meɗen musidɓe tedduɓe sikki ala so cellal woni afo kala ngalu woni afo cellal ne ko laaɓal ɗum noon wasiya men faade dendagal bandiraɓe ko yo tinno yen toppito laaɓal to banggueji poof laaɓal to banggue ko ñamaten nde wonnoon reedu wona taasa wona barme saka lawƴe holko natata nder reedu lawƴude ɗum ne metti lawƴude ɗum ne tiiɗa seeɗa ɗum noon toppirɗen ko la ñamaten toppirɗen ko natata nder deedi men guilay jarameje ha e ñamanteri kala musidɓe tedduɓe toppirɗen laaɓal kotki men so neɗɗo hoɗi foof yo tinno yo toppito laaɓal toppirade laaɓal wona e faaro jeeya toppirade laaɓal wona e kiiti jeeya toppirade laaɓal wona nefde e yimɓe jeeya nde wonnoon so neɗɗo laaɓi tan sellata so neɗɗo laaɓi ene haasi o woni koye riwtude borosaji kewɗi nde wonnoon borosaji kewɗi ene tawe to salte woni musidɓe tedduɓe toppirɗen laaɓal kotkiji men nder mum e boowal mum e lobbuli mum fof toppirɗen sen laaɓi ma en cellu so en laaɓi ma en kissa musibbam tedduɓe laaɓal guila nder cuuɗi meɗen e kala saaha toppirɗen cuuɗi ɗi mbasa hebbinede ñooke cuuɗi ɗi mbasa hebbinede tekke cuuɗi ɗi mbasa hebbinede wolisaji ɗi nafata mbasa hebbinede bakane ɗe haajuji men ngala suudu waɗa espace suudu waɗa gandanɗa hoore maɗa to belɗa rewde hen foof tawaɗa rewa hen tawa kadi kala nde pinɗa subaka aɗa fitta suudu ma ha laaɓa dendagal gueɗe gonɗe toon ko wayno bakane ko wolisaji saɗa wawi dirtinde hay sinno wona ñande foof e kala saaha dirtina pitta caggal muɗum nde pinɗa subaka foof uddita pallanteje suudu maɗa
uddita dame suudu maɗa mbaɗa ndu ayre ha hendu naata hen. Nde won noon so hendu naati hen suudu ndu ala aération, mborosaji kewɗi kullon kewkon ko wayno ñakki, ko wayno feloji, ko wayno ɓowɗi e gueɗe kewɗe jiiɗi koye nokku niɓɓiɗɗo, jiiɗi koye nokku mo wattake aération mo hendu natata, jiiɗi koye nokku gandanɗa hoore maɗa kewɗo ñooki ñooke, jiiɗi koye nokku mo senaki mo laaɓani. ɗum noon tinnoɗen ha tengti e bandiraɓe rewɓe wiyeteɓe ko onon goni cuuɗi, on joom cuuɗi en. ɗum noon toppirɗen cuuɗi ɗi. toppitade suudu mum noon wona hebbinde hen bakene, wona hebbinde hen armoire uji, wona wadde hen leecal manggal, leecal ɓuttal, wona hebbinde suudu foof ha heewa darode. yato saɗa waɗa ɗin matériel uji e suudu maɗa, yato saɗa jowdira booluji e suudu maɗa, yata waɗa jogui hattani musidɓe tedduɓe wawde toppitade ɗum e kala saaha nde won noon ko ɗum woni ko nafata. ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen toppirɗen cuuɗi men, toppirɗen galleji meɗen, toppirɗen taroɗe men. hande en yi e nder guure meɗen, hande kala maɗo, kala mo mahani terrasse wiyete ko mahani, kala mo waɗani taroɗe nder wiyete ko mahani, kala maɗo kadi mo waɗani hen karoje nder e boowal wiyete ko mahani. musidɓe tedduɓe toppirɗen laaɓal karoje ɗe, toppirɗen laaɓal karoje ɗe. onon rewɓe, onon bandiraɓe rewɓe wiyoɓe ma galleji mbaɗe karo, onon suddiɓe wiyoɓe ma galleji mbaɗe karo, onon yummiraɓe wiyoɓe sukaɓe mon gadini Allah ma mbaɗa karoje galleji mumen. toppirɗen lawƴira, toppirɗen ɗen karoje laaɓiri, toppirɗen karoje laɓɓinde. karo noon, karo wona bale lawƴinte, wona bale lawƴata ɗum. karo yiiɗi ko soccede ñande kala, karo yiiɗi ko nde fini foof ne jogui produit ji mum, ene jogui produit ji battiɗi hen, ene jogui pittirɗi muɗum, ene jogui siwoji mum lawƴirɗi, ene jogui bale mum ko wiyete bale de serpillère, ene jogui produit ji battiɗi hen. so tawi a waɗi serpillère, kala ko famde foof ni lawol gotol par ñalawma, ko famde foof karo ene sohli, ko famde foof mbiɗen ko famde foof. so karo dañi yiiɗi lawƴede laabi ɗiɗi ha laabi tati ñalawma, nde won noon karo ko patron. so boni boni kam yato sa fini lawol gotol ñalawma, nde pinɗa foof sa fitti galle ma ha laaɓi, ene moƴƴi nder e boowal foof. kala to karo woni mbaɗa hen serpillère maɗa, tawane wonde produit serpillère ne wona ndiyam ham tan. serpillère o yata ne waɗi produit. so tawi a dañani ɗin produit ji, ene waɗi hay soko sabuni men biyeteɗe omo, woni savon en poudre, aɗa wawi wadde ɗum e ndiyam, ƴufna ɗum ha ƴufa, mbaɗa hen vinaigre seeɗa, ƴeewa ganguji maɗa. nde wonnoon en keewi yiide yimɓe ne waɗa serpillère, tawa saaha serpillère ɓe mbaɗirta ko juuɗe, ɓe ngala balede serpillère, ɓe mbaɗirta ko juuɗe, tawa juuɗe ɗe kadi ɓe mbaɗani hen ganguji, ene waɗi ko wiyete ganguji, tawa ko ganguji gollorɗe. mbaɗa ganguji maɗa, so wi de serpillère jungo mbaɗira jungo waɗi ganguji, e kala saaha aɗa hama serpillère o. serpillère o ne waɗi omo, ene waɗi eau de javel, ene itta microbe aji gonɗi gandanɗa hoore maɗa e karoɗi. kono so tawi kadi a waɗani ganguji, musidɓe tedduɓe, sa renaki ɗin borosaji ma naata e nder cikineji maɗa, ma naata e nder juuɗe maɗa, jiiya ñamde ñama tawa sodaki, neɗɗo ara calmina ɗum tawa sodoraki sabunde. musidɓe tedduɓe, so tawi no ɗi rafiji kadi aɗa wawi hebde ɗi rafiji walla ndaɓa on ɗi rafiji. mbaɗen serpillère uji nder cuisine aji meɗen, e nder cuisine aji men hande. kala maɗo ma wi ma waɗa cuisine nder, cuisine nder yiiɗa ñooke ñooke, cuisine nder yiiɗa barmeji ɗi kutoraka, cuisine nder yiiɗa tasaji julɗi, cuisine nder yiiɗa ñooke ñooke. musidɓe tedduɓe, ko kaake seeɗa cuisine yiiɗi. so neɗɗo yiiɗi yo waɗ magasin muɗum, walla mbiyen pawel muɗum, mbaɗa toon matériel maɗa mo jiɗɗa poppa nder cuisine maɗa wona hen. yato ko matériel mo cohluɗa, so tawi ko bottari cagginta, so tawi ko maaroye liɗɗi cagginta, walla maaroye tew cagginta, yataw ko kaake ɗe cohluɗa hen tawate e cuisine. kaake keddiɗe ɗe poppa, itta ɗum ɗon mbaɗa ɗum banggue goɗɗo. so tawi ko maafe cagginta, yataw ko matériel cagginirteɗo maafe ɗe tan tawi ɗon. mbasa hebbinde cuisine maɗa matériel
cuisine wona seeɗa wona hen labbina ɗum ha laaɓa mbaɗa ɗon torson maɗa kala ko sami ɗon aɗa serpi aɗa momta so tawi a gayni ne waɗi karoje nde wonnoon barmeji ɗi sara cuisiniére wonata ɗo barmeji ɗi e kala saaha ene mbaɗa évaporation saaha ko nebam saaha gandanɗa hoore maɗa ko sa taali barme ma nebam ne yaha ha ɗo ne ruuya ene takko e ɓaale ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko kala ne deftuɗa ɗon e ɗon ƴettu serpillere maɗa momta ɓaale ɗe ha laaɓa mbaɗa hen paxa mbaɗa hen produit lawƴa cuisine maɗa ha laaɓa lawƴa gandanɗa hoore maɗa bagage maɗa ha laaɓa e gansaga kes cella kisa kala naɗɗo cuisine maɗa so yi ñamde ɓerde mum ƴefata so yi ñamde sisata ñamen keɓen hen cellal keɓen hen jaam musidɓe tedduɓe tarode menne ha tengti eɗen tarode mbaɗade karoje ene mbaɗa ko wiyete weeseji ene mbaɗa weeseji ko wiyete chaise anglaise taw ko weeseji joƴinteɗi musidɓe tedduɓe joɗeteɗi ɗin weeseji e gandanɗa homa guilay ɗin ha e weeseji biyeteɗi weeseji turque tawa ko duusuji gonɗi nder musidɓe tedduɓe ko laaɓal tigui namdi debbo mo laaɓani fotani namdade yo waɗane duus nder yimɓeɓe laaɓani potani namdade yo waɗane duus nder ko patron yiiɗi ko laaɓal yiiɗi ko ñande foof yo lawƴe yiiɗi ko ñande foof yo waɗe produit ji yiiɗi ñande foof yo waɗe déodorant ji yiiɗi ñande foof yo waɗane gandanɗa hoore ma désodorisant ji ɗum noon duus nder ko laaɓal tigui tigui yiiɗi ha tengti noon ɗiɗo mbiɗen ɗiɗo weeseji biyeteɗi chaise anglaise yiiɗi ko kala saaha e saaha mo coɗɗaɗe couleur no ɗe mbaydi ene waɗe majji ko daneji tal ene waɗe majji ko ocre ene waɗe majji ko bleu de diwi ene waɗe majji couleur aji ene waɗe majji ko argentin ɗen jiiɗi noon ko kala no codirɗa ɗiɗi gadi kesini hay sinno ko duuɓi temedere ɗi gone e galle kala nde garɗa nde natɗa e tarodde ya taw ko ñande hen cikkata ɗi cooda holko saboto ɗum noon saboto ɗum ko ñande foof yoɗe lawƴe ko famɗi foof duusa so tawi a fini subaka lawƴu duusma ha laaɓa duusa to yeehi ha hiiri walla yimɓe gottima so tawi aɗa wawi lawƴu duusma ha laaɓa lawƴa nder lawƴa boowal lawƴa wc o mbaɗa gawuji maɗa ene waɗi ko wiyetede brosse wc ene waɗi ko wiyete produit ji so tawi aɗa waɗi hen produit ji ɗi gandanɗa homa duusuji ɗi mbaɗata odeur aji duusuji ɗi mbaylotako douze matériel matière baɗiraɗo wc o on wc mo mbiyeten chaise anglaise matériel pewniraɗo ɗum o ko on matériel fewnira ko on matière fewnira karoje so tawi a welsidima ha gandanɗa hoore maɗa tundi ɗakkima hen so tawi a welsidima ha tundi fuɗi hen musidɓe tedduɓe ittude ɗum ko hunde tidde no fewi to itti ɗum ko hunde tidde no fewi ɗum noon haɗata ɗum kode pinɗa poppa nde pinɗa foof mbaɗa hen produit ji caloɗa haydara ɗakko hen nde wonnon ɗum way kono ñiiƴini heewi ko jiiɗa neɗɗo kala nde yiiɗamo ñiiƴi makko ne danwi kala nde o mosanma walla nde o jalanma a weltoto jiyata ko ñiiƴi ɗe danwi tal holko saabi ɗum ko toppitade ñiiƴi makko nde o fini foof omo socco nde o fini foof omo broso e kala nde o lelo omo broso ñiiƴi makko ne laaɓi omo toppiti e kala saaha omo yahto dentiste makko omo lawƴi ñiiƴi makko omo fewna ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi a welsidima noon ha ñiiƴi ma olɗi so tawi a ƴakki goro walla a simmima ha ñiiƴi ma olɗi walla a jooɗima fodde duuɓi kitali a soccaki a brosaki ha ñiiƴi ma olɗi a mawnoyi janggo a wi aɗa socco jamma aɗa socco ñalawma musidɓe tedduɓe honduko ma ne wawi wasde lubde kono hebde daneji ñiiƴe noon keddiɗo o ni wawata wonde nde wonnoon hankkadi mbaadi ndi waylima holko ɗakkoto hen holko waylata ndi tundi way kono wutte danejo ni hol neɗɗo welsidirto ha wutte ma oosa hankkadi hay sa nawi to eau de javel waɗi hen eau de javel hay sa nawi to pressing heptude éclat wutte ono wano aɗanni tiiɗat hankkadi ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓuuri moƴƴude ko toppite guila départ wasa gandanɗa hoore maɗa nangude tundi kala to tundi woni ko ɗon microbe aji tawete microbe aji woni brosaji noon ko kañum caɓoto rafiji kewɗi ɗum noon toppitoɗen laaɓal musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal rendoji men rendoji fulɓe hande jiɗɗen nayorade koko fati gandanɗa hoore maɗa e cellal aade tawa kadi koko fati e ɗeɗo
poɗɗe biyeteɗe contrefaçon ha e poɗɗe biyeteɗe varié woni cuytuɗe ma mbiyanɗe dattoji mumen ɓenni e ɗeɗo ñalawma hande joɓotoɗe pittali yimɓe hewɓe no fewi hande yimɓeɓe foof e ñawde yimɓeɓe foof e ñawde ma en mbi ko ɗeɗo poɗɗe ɓuuri wawde ñawnude yimɓe walla ɓuuri wawde addude yimɓe rafiji nde wonnoon foɗɗere hay sinno ko foɗɗere moƴƴere nde de hay soko foɗɗere moƴƴere nde taw wona foɗɗere contrefaçon woni poɗɗe baɗaɗe pirité wona poɗɗe cuytuɗe hay soko foɗɗere moƴƴere nde mbiɗen ene waɗi produit ji kewɗi ene waɗi des produits chimiques yarde ɗum neɗɗo ha wasde hebde hen rafi ko hunde tinde no fewi saabu en ji e kala saaha neɗɗo ne wona allergique jara poɗɗe taw poɗɗe ko allergique maɗa ɓandu ma waɗa puƴe walla ɓandu ma waɗa uube walla ɓandu ma waɗa ngargato walla dokka ɗanade ko wiyete des effets indésirables walla des effets secondaires ene tawe ɗen poɗɗe taw ko poɗɗe pharmacie naji poɗɗe moƴƴe mi haalani noon ɗen poɗɗe ɗe moƴƴani poɗɗe ɗe moƴƴani ko posone poɗɗe nder mumen cuuyi ko posone poɗɗe variɗe ko posone ɗum noon yo yimɓe mbattu hakkillaji mbatten hakkillaji saabu eɗen teski en jii e oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie laamuji nana darino dole mumen ponno ene naata e nder pharmacie naji joom pharmacie naji nana nangue e yeyoɓe poɗɗe so on kirima e kabaruji men ɗeɗo balɗe ha e oɗo saaha joni haalaka gasani oɗo joom pharmacie taw ko pharmacie ɓurɗo mawnude e nder leydi Mauritanie walla e nder Nouakchott ene jeeya e ɗin pharmacie biyeteɗo guérison e oɗo saaha joni joom on pharmacie nana tawe juuɗe police gayni wadde losgoji mum ɓe mbaɗi PV ɓennama yeeso parquet omo foti ñawede holko o ñawira ko yeyde poɗɗe tawa gandanɗa hoore maɗa ko poɗɗe ɗe moƴƴani walla poɗɗe cuytuɗe musidɓe tedduɓe on noon jaɗoɗen poɗɗe coɗoɗen poɗɗe tawi koko suyti yeehi pourtoye oɗo plainte musidɓe tedduɓe hande balɗe nana e juuɗe laamu sinno ono nanduno o yeyno ko poɗɗe neɗɗo yari maayi walla neɗɗo yari faɗɗi hen walla neɗɗo naati hen en commun wol ganduɗo bone makko to haɗata ɗum noon mbatten hakkillaji wasi men noon ko faade e hande ɗen poɗɗe ha tengti e bandiraɓe men koreji meɗen tawateɓe joguiɓe boutique aji alimentation ngaji nana e nder guure meɗen enen jeeya poɗɗe ha tengti e ɗeɗo poɗɗe biyeteɗe paracétamol hande kala boutique alimentation mo garɗa ma taw jomum ne yeeya poɗɗe paracétamol hay goto e mabɓe anda yoga e mabɓe jiyata bindi yoga e mabɓe gandani hayto dad heedi yoga e mabɓe mbawa sernude foɗɗere moƴƴere e foɗɗere bonde ɗum noon wasiya men ko faade ko adi foof bandiraɓe les consommateurs wiyeteɓe consommateur nde won noon sen jaaɓi tan forma boutique aji ɗi ne jeeya poɗɗe ko enen jaaɓiɓe jeeya poɗɗe saabu so en calima so hay goto salimani foof salima sodode poɗɗe boutique kala jiɗɗo sodde foɗɗere mum yaa taw ne jogui ordonnance jaaha pharmacie tawa so woodi ko hemma aɗa wawi arde gullitoɗa e pharmacie musidɓe tedduɓe so tawi sa sohli poɗɗe koto pharmacie jahata joom boutique soodi paquet mum poɗɗe wondi hen lewru lebbi ɗiɗi hay goto wiya ɗum no foɗɗere foti waɗete kono sertire ɗen poɗɗe so serte mayje o wonta addoyde nde won noon joom boutique wona poɗɗe wona marchandise bawɗo wonde foof kala ɓurɗo wawde yaade makko ko ono somoto kala joɗiɗo e makko so serti hen o wonta somoyade ɗum noon wadde so tawi jamma e ñalawma eɓe cooda ɗen poɗɗe ko enen marciniɓe heewi to neɗɗo jooɗi ha hiiri hooram ne muusa walla hoore ɓinguelam ne muusa ya bidik kaari cooda poɗɗe paracétamol foɗɗere buus sappo walla foɗɗere walla paquet temedere musidɓe tedduɓe gadda dokka ɓiye yo yar walla an jara a anda poɗɗe ɗe ko goni a anda maɗe ɗe pewna a anda maɗe ɗe boni a anda dad majje mane gasi ɗum noon mbasi men ko faade bandiraɓe d' abord ko ardi foof yo yimɓe tinno kala cooɗowo foɗɗere yataw ko pharmacie yeehi yataw kadi ne jogui kayit docteur e kala kadi ɓen yeeyoɓe poɗɗe eɗen mbasiɓe hande joom boutique aji yo jomum tinno yidde kosam hoto addan neɗɗo wiide mbewa goggo yidde neɗɗo kalis hoto addan ɗum wiide ne yeeya ɗeɗo poɗɗe tawa a anda ko moƴƴe a anda ko bonɗe a anda appu mum koko gasi
sabu ko dan ko hiɓe ko fi joom pharmacie ko woppata joom boutique ko fi joom pharmacie ko woppata joom boutique ɗum nan batten hakkillaji ndentoɗen ɗeɗo leɗɗe ɗe moƴƴani ndentoɗen leɗɗe biyeteɗe contrefaçon walla contrebande ndentoɗen leɗɗe biyeteɗe dad mum ɓenni kala neɗɗo cooɗo foɗɗere wona e pharmacie wona to wawi wonde foof ko adi foof musidɓe tedduɓe ƴeew paquet o ene winda hen date date mum ne winda hen no codirta podma sardine ene winda date no codirta butelel ma jus woni boisson ene winda date no codirta potel ma yawour ene winda date no codirta paquet ma macaron ne winda date jurnoɗa ɗum ni sa soodi poɗɗene haysino de mbiɗen ko plaquette paracétamol winda date nde fewna ene winda date nde gasata so tawi aɗa wawi janngude janngu sa wawa janngude ƴeew janngowo joom boutique aji joom pharmacie naji goppe yoyde poɗɗe ɗe moƴƴani goppe yeyde poɗɗe ɗe moƴƴani joom boutique aji joom pharmacie naji neɗɗo e kala saaha so boutique ma yeewi so kilene ma jeewi ƴeewli jimde marchandise uji maɗa ƴeewa date uji ɗi to goni ɗo ƴeewa hen kala ko date mum boni jippina ɗum beddoyɗa ɗum mbasa gandanɗa hoore maɗa ñamde mbasa yeyde yimɓe daña hen bakkat gadda hen rafiji tawa haydara Allah nafanma ñande mbiɗa teep foof gandanɗa hoore maɗa bone potel gotel sardine sa naggama hen Afrique central ɓe gandi ko kalami haysoto men gandi saabu Afrique central ɓe gandi ko kalami saabu heewi to neɗɗo nanguira boîte sardine goto jarowo 60 date mum ne ɓenni jomum yoɓa hen ko wawa dañde nder hitande bénéfice e sardine heewi ko neɗɗo nangga ene yeeyi ɓoccode wotere tawde ɓoccode nde koko duni walla koko boni jomum yoɓa kene ɓuura kees walla kene ɓuura keesuji ɗiɗi ɓoccode heewi ko neɗɗo nanguira bone ɓoccode wotere jomum harmina yeyde ɓoccode no ridorno heewi ko neɗɗo nanguira bone sardine jomum nattani ñamde sardine mi haalani haala yeyde nde won noon toon ha yimɓe foof ne gandi e caɗele gonɗe ɗon ɗum ɗon ndentuɗen enen ne yeyde marchandise uji ɗi moƴƴani ha tengti e poɗɗe tawa ko poɗɗe ɗe moƴƴani en jii oɗo ñalawma altine ɓennuɗo fodde pharmacie naji fodde clinique aji nogas ɓe ene mbiya ko 16 walla wiyaɓe nogas e nder Nouakchott ko ñalawma goto uddama ɗin pharmacie naji walla ɗin clinique aji koko fate ko wiyete cabinet ji dentaire ɓuuri hewde hen holko saabi ɗum ko yimɓe wiyoɓe tan min mbaɗo wawi ittude ñiire jomum wawi ittude ñiire walla min komi docteur dentiste jomum ara uddira pharmacie mum ala kayitaji timmuɗi ala autorisation jomum ala matériel timmuɗo nde wonnoon ittude ñiire way kono bonnude reedu ni mi haalani to banggue bakkat walla to banggue bonande ala koto banggue matériel moɓe kewi hutorade e to banggue gandanɗa hoore maɗa mécanisme noɓe kewi hutorade ɗum ni ɗum noon namdi ko gandal namdi ko kaake moƴƴe namdi ko machine aji moƴƴiɗi taw ko machine aji bawɗi wadde stérilisé namdi ko laaɓal tigui namdi ko laaɓal tigui donc beele ɗin clinique aji beele ɗin gandanɗa hoore maɗa de cabinet ji dentaire uji ene jogui o matériel ko wiyete guila stériliseur uji ha e laaɓal kala gandanɗa hoore maɗa tawa yimɓe daɓodirta musidɓe tedduɓe ko ɗum yimɓe pour toppitade ko ɗum yimɓe pour labde ko ɗum woni ko ɗum addani oɗo saaha joni laamu ngu ko ardi foof nana ƴeewa beele ɓen ne jogui kayitaji timmuɗe ne jogui autorisation yamirede yo mbat fa clinique aji walla cabinet dentaire uji beele laaɓal ene tawe nder mabɓe en ji yoga e mabɓe ene nangga hay sino walla mabɓe fuɗɗiɓe woppede yoga e mabɓe ene nangga ɗum noon ko wiide bandiraɓe yo tinno toppitoɗen laaɓal ha tengtito banggue cellal meɗen cellal namdi ko laaɓal cellal namdi ko laaɓal en ji hôpital uji meɗen en ji pharmacie uji meɗen en ji gara e pharmacie to fonno labde ha tengti e pharmacie naji nder guure meɗen gara pharmacie tawa tuundi tawa salte tawa poussiére cooda médicament donc hayyide dado to woni Allah e poussiére musidɓe tedduɓe gara e dispensaire uji meɗen jiya potel ya wuuro walla jiya neɗɗo ko pikkirino ene wedda ɗon fodde balɗe 3 balɗe 4 ene woni to gotel fittaka musidɓe tedduɓe laaɓal ala gara e dispensaire uji meɗen tawa salto neɗɗo antiri taw salde ɗo ara ene wondi e gandanɗa homaade reedu musuru wona ɗon sellade wawana hoore mum ko adi kono sella walla ko adi kene yalta ɗon taw kadi heeɓi ɗon rafi goɗɗo taw ko rafi paali guila e ɓowɗi ha e ɗeɗo leecce ɗe laaɓani ha e ñakki ha e foof heɓa ɗum hen walla an gadduɗemo sellani taw ganduɗa ko neɗɗo mo sellani an gona ɗon tawa a wawa hay dillude a wawa darde Allah e ɓowɗi Allah e gandanɗa hoore ma kowoje Allah e kafruji an e hoore ma sa renaki ne jaltata hôpital o taw an e hoore ma a rafama
ɗum fof noon ko wasde toppitade laaɓal noon wona sara e neɗɗo musidɓe tedduɓe. ɗum noon toppitoɗen laaɓal, Allah dande en, toppitoɗen laaɓal, Allah hisna en. wasiya men hannde ko yo yimɓe tinno yo mbattu hakkillaji, yo ndento yeeyde médicament ji ɗi moƴƴani, yo ndento sodde médicament ji ɗi moƴƴani, yo ndento wiide kaari kay hoore mum no musanno, warrede mum musanno, kaari hokkimo yari ne jogino leɗɗe ñande ne yari selli. neɗɗo fof ne jogui poɗɗe jaroje, poɗɗe wawde yarde. wol neɗɗo gonnowo reedu mosuru yara, poɗɗe ɗe caftu ɗum, an jaraɗen poɗɗe leptuma. ɗum noon neɗɗo kala kene yara yataw ko docteur windanma ordonnance, kala foɗɗira kada sooda yataw ko pharmacie coɗɗa, yataw ko dow ordonnance maɗa. tawa so woodi ko hemma hen walla woodi ko jiiɗa hen ka famani, aɗa wawi yaade wullutoyade. musidɓe tedduɓe, Allah dande en, ko Allah renata, kono kadi neɗɗo yo tinno toppito hoore muɗum, yo tinno rento. Allah walla ɗum. buuɗal yurmeende so feeri feeñi windere moni fof ɗuwa e barke joom ngal buuɗal yurmeende. musidɓe tedduɓe, ko musidɗo mon sehil mon Gaalii Abuu BAH, kettuki malaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.